ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jare mbolo galle ceerno Idrissa Ly Goudiri galle ceerno Mouhaji Niang kon waktu yoni hato goneji e nder galle ceerno Mahamoudou Ballali kame ceerno Harouna Ballali e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal tinama hanki sanga 5 heures ha fenma 17 heures ko cumo mawɗo waɗi toon to haneru fello kene tolno e kilo kene tolno e hectare uji temedere woni ko yaadi e curki to leydi Mauritanie jonde hakkude hoorejo leydi ndi kame gardiɗo leydi Thiada joɗodima hanki toon to imira araɓini ɓe jewtidi ko fate banggue gurdam G5 Sahel ɗum ko caggal nde wonande Burkina Faso kame Niger jaltede ɗon fedde ma en ketto musidɗo Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali to Meneka bangue funnangue mum e lawol kiidala armée leydi Mali holliti riwti jangoji ɗiɗi hakkude Labzanga kame wonande Meneka ɗum koye jango ko yinno wadde ɗum ɓen joguitiɓe armée ji to leydi Guinée Conakry rewɓe hewɓe yeeyoɓe to kaggulaɗe mo fina tawa mo Conakry kolliti oɗo saaha caɗele men mawɗe no feewi ɓe guuri ɗe wonande kuppiraji courant e kala saaha to Burkina Faso ɓe jowi jayde leydi France witende France le monde ɗum ko caggal nde ɓen jaltini article goto ko fate banggue jango wonnogo to jiboɓe kolliti ɗum wodani kabruji men mana en ha to Nigéria Côte d'Ivoire Benin Afrique du Sud ma en jaaha to RD Congo Guinée Bissau ha to Tanzanie Maroc kame en joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena alhamdulillah finoɓe toon to cuuɗi meɗen fondu e ko taari ɗum kala hutortoɓe to banggue mahango caɗele mon gasi ha laaɓi ha wiccera holko gayni caɗele moɗon ko kankayeri rendo ɓamtare ɓurala mo Alhaji Ousmana Samba Kewe Ba ari e dow mon ɗon ɗo cuuɗi meɗen fondu ko kankayeri jaaduɗo e jamanu taw kadi kala ko miijiɗa e matériel-uji ene tawe ɗon koye dande godron ɗon ɗo cuuɗi men fondu so tawi jiɗɗa ko ciment moƴƴo laptuɗo jaaduɗo e jamanu bawɗo gollanadema kala ko jiɗɗa jokkodire kankayeri rendo e ɓamtare e ɓuural kala so tawi jiɗɗa ko siège uji batteɗe douce uji kono ne kadi jamɗe e kala sifa ko ene tawe kankayeri ene tawe ɗon ɗo cuuɗi meɗen fondu taw kadi ko kankayeri rendo e ɓamtare e ɓuural kala so tawi kadi jiɗɗa ko sarsude ceenal walla kaaƴe camion ngaji timmuɗi bawɗi addandema kala ko jiɗɗa ene tawe ɗona kankayeri rendo ɓamtare ɓuural haɗani ɗon tan ene jogui jokkodiral hakkude e banque ley ɗon tigui jogori wonde joɗorde nde ɓe jogori suɓade kala jiɗɗo neldude e jiɗɗo kadi wadde ɗon koppereji mum kala ɗum noon woni koye lawola ɓoyata ma aran mona jaame ɓuural e gardogola Mamadou Ousmane Ba ma en dokku mon to goɗɗe joni woto goɗɗe so tawi ka jiɗɗo jokkodirde e kankayeri rendo ɓamtare ɓuurala mbatta ko 44 42 92 07 walla mbaɗa 49 62 71 10 walla mbaɗa 44 02 07 81 musidɓe tedduɓe taweteɓe gendi Mauritanie lappopolol dande maayo e nokkuji ɗi kala on ewnama e kankayeri rendo ɓamtare e ɓuural ari e dow moɗon cellal ko kañum woni afogalu cellal ala coggu cellal kadi ala ko foti gandal ko hunde moƴƴere no feewi kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje muusoje
koyɗe ƴakkoje koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoje e guloji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra yimɓe yanoɓe barogalla e on fannu kala sako yahoɓe yanoɓe barogalla. ceerno Amadou Tidiane Diallo on ɓurodirta balɗe tati tawa jomum wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safrini ɓeena ɓe seeɗineji mbahlini koye mumen ha kaɓɓa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andini dendagal kilineɓe mum so tawi kala oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala e nder balɗe tati a yitere hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo baɗanteɗo listihara noon ko ujunere mbuɗu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala e on fannu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko miiɗi moosa. miiɗi moosa ƴetta ɗum joni joni moosa ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Mauritanie to noktal lamru ko leydi Mauritanie. galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 étage goto nan ɗon so tawi a yettima sara gara citernaji. so tawi a noddima e oɗo numéro leydi Mauritanie woni 46 94 21 91 ma heɓmo hano hannirta ni. dendagal noon yiɗɓe yewtidde Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓena ɗaɓɓoɓe golle e dartoɓe kayitaji kala so tawi on jokkodi joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawalla e danawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol. ceerno Djiby Sy Allah ruɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe dogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no didorino worɓe yawɓe yitede koye mumen e jippiɓe leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde 4 woni 2000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum Wave ko numéro Orange Money dendagal yiɗɓe waɗnede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98. so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to noktal lamrugo leydi Mauritanie
omo andina kilenen makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Sy walla ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme. Ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kese pulla eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtinde reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa yeyata e dendagal ñonkoto tawateɗe nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndewagu ko leɗɗe moƴƴude kadi ɓeydoje goragu. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nayya bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba directeur gorel te yalti e deƴƴere mum ene ero dendagal kay ɓen ɓeɓe joƴƴini enen joganiɓe gorel te enen jeynaɓe nde battata haqqillaji men no feewi kadi so tawi jiiɗi yimɓe kay yiɗɓe wadde piratage ko fate banggue gorel te o nde ɓen mbawata haalandeɓe kamɓene ɓe gullito direction mawɗo nde tawno ɓe teskima oɗo saaha won yahoɓe ene gaddoya kakoli goɗɗi ene takka hen gueɗe goɗɗe ne mbiya ko gorel te taw wona gorel te woni hen kadi ne mbaɗa inɗe mumen ne jogui gorel te so tawi yimɓe gaari mbiɗo men jogui ko leɗɗe goɗɗe ɓurɗe gorel te ɓe teskimi hen kala yooɓe gandu noon kala waɗoɓe ɗum ɓe gona responsable men haydara kono kadi kala gullitiɗo ko société mawɗo hewinto ha wawa joggude joomum rewna ɗum e lawol ma en ketto hen directeur
moɓe cuɓi taw ko directeur gorel te woni Haruna a Ngayda. Rahmatullahi wa barakatuhu. Ko min woni directeur international gorelte. Jiɗmi wadde informé représentant amen jeeyoɓe amen gorelte ɓe ji neɗɗo baɗowo copie gorelte yoɓe mbaɗ min signal so ɓe mbaɗi min signal mami waɗ signal société o ensuite ko société o kippa dossier o par ce que yimɓe wadde yiɗi ko wadde copie gorelte taw te mabɓe warga mabɓe hokkata cellal ko ɓe jiiloto tan ko kalis donc jiiɗo fo copie gorelte yo waɗ min signal eyyi on jarama mi salmini mon on jarama merci. Ko directeur gorelte ene habra dendagal ɓen ɓeɓe joƴƴini e nokkuji yo jiyenɓe gorelte walla yo toppitinoɓe gorelte kala hen jiiɗo copie ne waɗa e gorelte yo jokkodire mabɓe so jokkodire mabɓe noon on saaha maɓe ndewnu joomum a lawola horejo leydi Sénégal on président Macky Sall no wiiri jaynude ñalawma janggo 5 décembre ma o tawe toon to Diamniadio gam uddidemo daawal ɗimmal taw kadi ko plateforme industriel mawɗo international to Diamniadio mo mbiyata PDID taw kadi ganda tabal ɗimmal ngal tabal gadigal ngal wonno ko 2018 koye 13 hectares woni 13 hectares mo ganduɗa nder baɗaɗo hen ma wonay 25 milliards taw koye koppereje franc CFA taw kadi kene foto wonde 26 entreprise ene tawi nder mum ujunere temed tato e capanɗe tato e nayo ene mbawa gollinede hen tabal timmal ngal wo jogori hollirde ɓiɓɓe gendidi janggo plateforme industriel international mo Diamniadio taw kadi ko ngol lawol o jogori uttidde toon ko ganduɗa kene wona 4 hectares taw koye ballal hakkude leydi Sénégal kame sin jar baɗaɗo hen ma tolnoyo 60 milliards koppereje franc CFA taw kadi bâtiment mawɗo bawɗo gollinde kene tolnoyo ujunere suka tan ne nder mum taw kadi hatta immeuble ji goɗɗi ne tawe e nder muɗum ɗum ɗo kala ko wallidde Sénégal ha tenti noon zone Diamniadio nde wonata zone industriel mo ganduɗa bawɗo wadde cate kewɗe taw kadi en cate kala ko cate fandare heblo ngarɗugo taw kadi ko yaadugo e jamanu ha sukaɓe mbawana koye mumen geeji waya hoorejo jaggaɗo gendi leydi Sénégal woni Amadou Ba tawama toon kikiɗe hanki o ali ɗo gam udditemo toon maison de la association taw kadi koye ballodiral banque Afrique taw ko galle mawɗo taw ko affaire location jokkodire e ɓuural ne wondi kadi maison de la femme inniraɗo Muntalaye Gueye taw kadi on ko sarɗiyanke wonno to geeji waya taw koppereje baɗaɗi hende ko heewi ɗum ma waw gollinde hewɓe ma waɗi hen kadi nokku crédit mutuel ɗo ganduɗa ko halis tirete to banggue wallidde ɓe rewɓe guila to hebloji e métier e golle ha rewɓe ɓe mbawa darnude koyɗe nde tawno gorko ko wawani hoore mum kala en yiiɗi kadi dañde debbo bawanɗo hoore mum tawne takki e sara mum nde tawno neɗɗo so wawani hoore mum riwtata ko basala ɗum jeeyi sababu noon hande o jaɓɓal ngal laamu ngu ƴetti beele sukaɓe rewɓe ɓe mbawana koye men mbasa yewitade yoga e gueɗe nde tawno hande o so tawi neɗɗo wawanani hoore mum ne puusa ɗum ha waɗa gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa taw jeeyno kay pandale muɗum joom suudu hoorejo leydi Sénégal hono Mariama Faye Sall innirama suudu safara ngarɗundu yaadude jamanu taw kadi ko toon to Fatick siftinde moon kanko noon koye diwan Fatick o yalti nokku biyeteɗo Yayema taw ko wuuro makko en tawi nder commune mo Simbela taw koye région mo Fatick holliti hen noon weltare makko mawde no feewi e ngal ɗo hen ɓuural ngal o waɗana taw kadi waɗanima ko to iwdi makko e nder région mo Fatick keddotoɗen koye nder leydi Sénégal keddoɗen koye nder leydi ndi Sénégal jeeheten ko ha toon to Touba to wuuro Touba taw kadi ganduɗa to wuuro Touba ko worɓe joguitiɓe armeji taw ko bandiji joguiti tan ha tekki no feewi ko ɓen noon mbawi tigui nadde gollorgal ngal ɓe mbiyata han Chine taw kadi ko toon to Touba entreprise o noon ɓe dañi fellude toon neɗɗo goto ha nawa to hôpital ɓe nawi toon kene tolno e million ngaji 3
koppareji franc CFA ɗum ko jamma senne jofi aleda ko wona ɗum ko noon gendarmerie tintinama ɓe mbawi yillade toon gam kay yilade ɓeɗo henna wadɓe ngal ɗo henna baɗal a coof ngala gartaten koyɗo henna nalanke yimiyanke dawriyanke homme d'affaire biyeteɗo Youssou Ndour mo ganduɗa kam ardi TFM hanki noon yewtere nde o yewti taw koye namde jaabuwuji o holliti o arti e 2012 gondigal hakkude makko e Benno Bokk Yakaar e dusodirde e hooreji leydi Sénégal on président Macky Sall o holliti jeeyi sababu kay iwdemo e diɗɗal Benno Bokk Yakaar oɗo saaha kankone yaarude banggue maggo ko caggal kay wonande yogay jaydel nde kolliti mo toɗɗi o toɗɗima ɗum kankone o holliti wonno fandare maggo ko yaadude maw leydi ndi ɓayde ɓe gardi ha ɗo maw leydi ndi ko ɗo henna yiiɗi hadde to banggue dawrugol kañumne kankone oɗo saaha o haɗa ɗo o toppitiyo gueɗe goɗɗe kame projet ji goɗɗi ha tente gurdam ɓamtare gendi leydi Sénégal kono kadi o yetti o jaari mawde leydi Sénégal caggal nde toɗɗimo 2012 waɗimo jagorɗo pinal e ñeñala kono kadi rutti kadi waɗimo jagorɗo disodirteɗe to galle lamorgo to o hollite nder histoire Sénégal kanko woni gaddiɗo toɗɗede oɗo henna poste to banggue kay wonde nalanke jimmowo sappo patriote yaadiɓe ex Pastef gayni lebbi men jeegom e kaso to Thiès ɗum ko caggal nde ɓe nanga to Tivaouane wadde ɓe seppoji taw kadi seppoji galda e yami hoore ɓe timmini ɓe jaltiɓe paati toon to cuuɗi mabɓe goɗɗo kay mo yaltani woni colonie Faye noon ko suka debbo France najo gurɗo kene wona joni hitande to leydi Sénégal tawtornoɗo wonande seppoji mawɓodiral bannude to cour suprême ñande 17 lewru novembre ko ñande hen nangano guilden noon e tawe to kasomo liberté 6 balɗe 9 gueddere o hollitino o ñamata o yarata o dartini ɗum o watti ñamde yarde ɗaɓini noon wonande mataw koma leydi France haal hen kono hay konngol gam noddudemo fitina e seppoji wiidemo wondi koye Ousmane Sonko keddoɗen koye leydi Sénégal jeehetan ha toon to Vélingara ferlo raneru ko cum mawɗo waɗi toon to nokko bireɗo jonguer on cum noon tugganma tan 5 heures subaka ha faynma 12 heures walla ni 17 heures ɗum ko hanki o wi capitaine Sarif Diallo taw ko tambiɓe service nden ko diƴƴe e ladde mo Matama ɓe kolliti kene tolno e temedere hectare sumi hen caggal kayne wanno hendu gueɗe kewɗe kay dañi bonde hen gam teskede cumo ha ɗo andaka holko jeeyi oɗon sababu gardiɗo taxaw Sénégal woni Khalifa Babacar Sall baɗɗo jilu e nder reedu Fouta hakkude Wourossogui e Matam ko ɗon kay convoi makko haɗa ɓennude ɗum noon jeeyi ndeɗon yamirore ko préfet jeeyi ndeɗon yamirore haɗi ɗum wonande kala ko fate convoi koko haɗa yillade nder diwan o kala ɓe mbattidiri noon ko koyɗe kanko Khalifa Babacar Sall o gonɗini ngal ɗon baɗal ɗum ko caggal nde jaydiyankoɓe garte oɗon sifa jeheten ko toon to Madina Gounass wuuro teddungo ko pelɓodiral motoji ɗiɗi Jakarta mbaɗi toon Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi jurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ha gorsiraji ɗo kala e waɗo alkamisa capantiri jalal won lewru mayno ndu ko pelɓodiral motoji waɗi hakkude wuuro teddungo Madina Gounass e wuuro en wiye Pasuko noon woɗɗani dakama Madina Gounass ko fodde kiloji ɗiɗi hakkude majji eɗen gandi ɗin laabi ko laabi ceeɗe laabi tokosi kono ene waɗi virus uji mawɗi e oɗo saaha huuɗo ko e ledde ɗe fof ene tooɓi wadde noon oya gara oya banggue virus o waga banggue jawata yindude sowona goto kala feeñani goɗɗo e on saaha noon kanko jarga wuuro Pasuko hoore mum omo tawa e baddaɗo on accident wadde noon nde mbaddi accident o goto mo kala ene jolnuno goɗɗo ko noon ko kamɓe ɗiɗo heɓɓe yeesoɓe kam ɓuuri gañade kono ko jargo hoore mum koye holliri kañum ɓuuri gañade e suko kamɓe fof noon eɓe doganno kono ko suko holliri ɓuuri dogde doole hano ha neftini kono alhamdulillah lamina nde sappo pompier nodda kañum hendremori kamɓe kala mbawi arde ko sakkore pompe ittiɓe ɗon nayiɓe ɗon ɗo suudu sabtude mo Madina Gounass kono kadi gendarmerie wawi wadde constat muɗum kanko noon jargomo eero bandiraɓeɓe
goto kadi dogno moto e laabi badde ni yo waɗ feere watta hakkille kala wiide so garɗa waɗa kala no moƴƴi beele gonɗo o to banggen ara so wawa tindemo guila law goto kala so goɗɗo doganoɗo wawa ustude sowoni kadi doggano watta hakkille kam hande kam won garo e on wirase ɓe koddiɗo kadi ɓe ero lamgo ko yargo o laabi ɗi nde mbatta feere ɗi jaccine kono kadi ɗi mbaɗe e condition moƴƴo taw kam soɓe ɗinguima e ɗen guure eɓe gara wayno majjingal walla kono ndiyen taw kam laabde e ndewi lawol haala kono kadi omo eron e yimɓe kanko jargo neɗɗo hoto dogno moto taw en waɗi kaskije noppi muɗum taw woniri on suka en wonno kaskije moɗo e noppi muɗum waɗen nde kala sini kanko jargo o ga yawani tinde yawani nande haaɓe jettodiri e on saaha noon oɗo saaha hoddiri ɓe keeɓi ligge kamɓe kala alhamdulillah min ala mayɗo kono kadi ko gañanɗe tan waɗi ko hayɗene kadi ɗen gañanɗe ene semoɗo ɓen ɓe ganduɗa ko joɗoɓe caggal motoji ɗi ɓen kam gañaki no feewi ko kamɓe tan ɓuuri gañade hen eɓe yeero bandiraɓe kala ko wayni nde wasata wadde nde wonno so waɗi ko ɗum caɗele mawɗe e on joom galle ko ɗum caɗele mawɗe e on jahanɗoɗo haajuji mum e humtode haajuji muɗum Sara Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no feewi ko musidɗo ma Amadou Samba e Madina Gounass fewde e weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Amadou Samba Lo Madina Gounass wuro teddungo golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani toon to yimira arab ini hakkude makko e nando makko ɓi Idrissa Déby woni Mahammada Idrissa Déby itinoɓe jododima hanki gam yewtidde ko fati banggue gurdama G5 Sahel hande G5 Sahel koko seɓɓiti no feewi so tawi kay woni Burkina Faso kami Niger kolliti jalti hen nden yewtere musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia to leydi Mauritanie assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saar Abdullahi Saar ko tongiɗen habru men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o amde nayyi lewru bowte ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani yewtidi e on gardiɗo leydi hono Tchad biyeteɗo Mohamed Idrissa Déby ɗum noon ko caggal nde leydi hono Niger e leydi hono Burkina Faso mbawi yaltude tawtoyi hono Mali e leyɗele joyi Sahel joni noon hiki ala ko heddi so wona tan leydi Tchad wondude leydi hono Mauritanie ɗum noon fandare mabɓe kay ko gam wawde kay habdade e wonɓe ɓen seɓɓittiɓe e dongde e Sahel nde nani wulla suroga jagorgal hono leydi hono mate ko yewti e pétrole o wi hitande fande arde e fekkir hitande ma mbaw kono yaltinde cargaison taw ko gadano ko yowiti e on gaz o wi noon gaz o ma wonon hono leydi hono muttane fartange mawɗo e wawde kay hon ƴellidde faggudu leydi ndi leydi Mauritanie sifodiri e Émirats Arabes Unis wonde leydi Allemagne ko yowiti e énergie fedde Iran mawnini ñalawma taw kadi ko mawde goo lewru hono bowte hono ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ñalngu windara yankore e diftugol hono jeyagu e nder windere nde kala ɓe mawni ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɓe mbi noon taw kadi ko ngul on taw kadi ko jeyagu wonɓe ɗo goɗo e leydi hono Mauritanie kamɓe de ɓe mbi wonde e nder leydi ndi foof ara tawa ɗum toon kono hay goto e mabɓe meeɗa kono jaggede gam kay kono rewnede lawol ha ni wawa kono dumbede hen toon to Tunisie toon de ene wayno ko leydi hono Mauritanie wawi huuɗo uddidde toon taw kadi yidde uddidde toon taw ko ambassade keso pul wonande kay taw ko leydi hono Mauritanie ɗum waɗi oɗo biyeteɗo hono Najil Amar wawi hono jaɓat toon ñande aljumare hono ɓennuɗo nde to joɗɗorde mabɓe to Sidi Ali wulla Sidi Ali e wawi kadi taw kadi ko tottudemo taw kadi ko wiyete kono lettre de créance ko e wawde wadde hono taw kadi ko ambassade toon to leydi hono Tunisie jagogal ɗon wawi hono jaɓademo hen wawi kadi wiide wonde ma waɗa kala peeje mum ha wawa kadi hono newnadeɓe haɓe mbawa kadi wadde liggueyaji mabɓe ɗi no fotti hannirde ni e taw kadi kala ɗo foti kadi rewede maɓe mbaɗa feere kadi ɓe ballaɓe haɓe mbawa kadi kono wadde gueɗe mabɓe ɗe no hannirta ni yete toon to kay hayɗi to nde ko police wi wonde nanggui toon ɓen waɗe boniyankoɓe hono nayo ɓen noon diftoto tan ko téléphone ngaji wonde de kadi e ordinateur uji taw kadi ko kewɗi e nder wuuro ngo hani e saraji wuuro ngo ono ɗum noon kadi e wonde kadi e tawde ko dartol gol woni hono arme tawde ko police goto
ɗum noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen e nder leydi Mauritanie e ñalawma taw ko hannde o wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayaw TV. Alhassane Oumar Mbocca to gendi leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi no feewi sen geewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali nden kay kisal leydi ndi taw koye peeje armée leydi ndi addude jaam e kisal nder leydi ndi kala koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde famaɓe kolliti aleɗa hanki o ɓe dartima piyanɗe ɗiɗi baɗɗe banggue funnague Meneka taw koye lawol kidala nokku goɗɗo ko toon to Labzenga kono kadi ɓe kollitani Labzenga ɓe kollitani wonande so tawi kay won heddiɓe hen walla wonɓe ɓe teɓɓiti hen ɓe kolliti ɗin jangoji ɗiɗi kala koye mabɓe kay jogorno yande kono noon ɓe dartima ɗeɗon piyanɗe Bamako oɗo saaha wuuri tan koye kuppiraji 48 heures taw kadi ganduɗa coura ala ngal legala ngala laato gam teskede ɗin kuppiraji ne kewi no fewi jamma e ñalawma kala no gasinayi octobre siftinde moon wonande jagorɗo toppitiɗo ko fate banggue kuɓɓama kanko on madame Binta Camara yaltino e jayde o holliti jeeyi sababu ɗiɗo hen kuppiraji kay ko guyka carburant kono ɗo saahaɓe ƴetti peeje mawɗe no fewi kono finoɓe Bamakowa hewɓe hen kolliti ɗeɗo hen gueɗe fuɗɗima tampinde no fewi jagorɗo cellal ɓalli mo gendi leydi Mali arti e cimtol hanki e hollirde wonande rafi biteɗo Deng oɗo saaha koko ɓeydi no fewi nder région ngaji wonande jeegom nde ɓen kay ɓurata rentade no fewi ha tenti noon eɓen joguiɓe tikkuyon tokocon woni ɓikkon tikkuyon tokocon kam e sukaɓe ɗum noon ko on tigui rafi o ɓuuri yawande o holliti ujunnaje tato e temedde jeetato e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo kan taw koye tumanoɓe oɗon fannu temedde joyo e capanɗe tato e jeeɗiɗo tawa tiguine gondi hen yimɓe jeegomo mbasen pittal men taw koye nder région ngaji jeegom wonande leydi ndi kala to Guinée Conakry citoyen finoɓe to capitale Conakry taw ko rewɓe gollotoɓe to kaggu awo laaɗemo Conakry yeyoɓe toon liɗɗi ɓe kolliti nokku mon mbiyata Kopro ɗonne kadi ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele mawɗe no fewi ma wi elle dépasse koko ɓeydaniɓe on dépasse ɓeydaniɗoɓe noon kala koɓe dañi kay ɓe cottata ko galas gam kay yidde wattude ɗiɗon liɗɗi hay so tawi woni ɓe jeeyi walla ɓe jeeyani ɗum ɓe eeri kay ko laamu ngu nde watta wattandeɓe hen hakkillaji moƴƴi no fewi to Burkina Faso yowi média France Le Monde ɗum ko caggal nde ɓen jaltini article goto ɗum noon ko ñande goho nduɗo hen lewru woni aljuma ɓennuɗo hen noon jangu ko fate banggue jibo hakkude koninkoɓe leydi ndi kamɓe ɓen worɓe joguitiɓe armée ji tawne lombiɗon civil jambour en on article noon laamu leydi Burkina Faso hollitino ɓe jaltiniri ni ala hen kala ko gonɗi Jean Emmanuel Ouedraogo porte parole leydi ndi ɓe kolliti ɓe jowi oɗon média Burkina Faso ne wonde Niger jalti ha laaɓe fedde wiitede G5 Sahel ɗum ko ñalawma hankoɓe caktiɓe kolliti ɗum taw ko V5 Sahel fedde darnade guila 2014 hakkude leyɗele joyyi Mauritanie Mali nonne kadi Burkina Faso Niger Tchada oɗo sano leyɗele tati jalti heddi hen tan ko Mauritanie e Tchada leydi Mali Burkina Faso Niger jalti hen ha laaɓi ha 8 heures ken tolno joni duuɓi jeenayya taw tafno nden fedde jeyno sababu gon miijo yalti koto Mauritanie kono noon ko haɓade seɓɓitiɓe taweteɓe Sahel ala ko gasi ala ko dara ala ko dirti haydara ɓe jalti hen ha laaɓi to Nigéria jagorɗo affaire étrangére muɗum woni Youssoufa Tougar e rima laamu militaire ngu Niger nde accitta ha laaɓa Mohamed Bazoum mo ganduɗa pollaɗo e leffol laamu gilden nana Dumba nogase jeegom lewru juillet ha ɗo hen to wi noon koye CNTV mo leydi Niger o holliti maɓe mbaɗ hen koyɗe jaam ha on gonnoɗo hoorejo leydi Niger wawa accitede to Côte d'Ivoire puɗɗitogol sumgoji municipal yogay nokkuji fere kese dugo ɗum ko hanki duppama toon jodorde so wi woni jeetal tambingal sumgoji gendi ndi nden jodorde woni ko duppa toon ɗum ko caggal kay poɗodirgol hol jogoɗo ardade municipalité mo fere kese dugo ɗum ko hakkude
cetal RHDP kaɗon landa e battiɗo soro jeyi sababu noon ha fitinaji mbaɗi toon bene ojas délégation démocrate ene wondi hen avocat ji taw kadi en hen avocat hakkiya moddugu gonnoɗo jagoɗo ñawoje gendile ndi wonino kadi sarɗiyangue jinnoɗo ƴamde lefol laamu 2021 taw kadi koye nawliragu hakkude Patrice Talon guila nden noon ko beddaɗo e kaso ñawanaɗo duuɓi nogas e kaso 5 millions ko président franc CFA on délégation e on wonande avocat ñaguima Patrice Talon nde wattamo gracier ya fo beele yalta kaso kono mi salima ha mimi leydi hoorejo leydi Benin to Afrique du Sud nokkubireɗo ton sippa tonne kadi kene tolno e pittali jeeɗiɗi woni waraɓe toon taw ko ponoje ligga e daale mabɓe juppa essence birketa costa wedda e mabɓe haaɓe kooñi wi wonande police joguiɗo walla mbiyen porte parole police nokkubireɗo Mavela ko on holliti ɗum noon teskama leydi ndi ganduɗa ndi 60 millions e kala ñalawma walla kala balɗe ɗiɗi e balɗe tati gala ken tolno 60 neɗɗo pittali men ne guitte nder leydi ndi gam ko fate banggue wonande ɗiɗon fitinaji e kala saaha paɗen koto leydi Maroc Roi Mohammed VI wi jagoɗo affaire étrangére mo leydi Maroc ƴetti lana mum ndi wawa gam yaɓande toon to Émirats Arabes Unis kanko on Roi Mohammed VI RD Congo sembeji Afrique de l'Est gonnoɗi RD Congo gam fabade RD Congo kame rebelle Ogande taweteɗo toon ko wonade obel mo Rwanda taweteɗo toon taw koye sembeji Kenya ken wona temedde giwi hanki to ngoma paati toon to cuuɗi men Nairobi to Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbalo gonnoɗo toon to Émirats Arabes Unis gartuɗo e leydi mum ñande aset jamma nde o holliti toon to bowal diwoje ngal Bissau ko toon o dañi sabtude konnguli makko o holliti wonande ɗo piyande baɗɗe jamma alhamisa ne jofi aljuma wona haydara so wona kay ko kuddatamo lattaki en coyni noon jayde RFI wonande o derguiti suudu sarɗi leydi ndi ma en gartoy hen to Tanzanie ko yerɓande leydi waɗi toon alede hanki o ko ene tolno 49 fittandu woni ko maayi hen kene fota wonde 75 gañi hen taw koye gañande musde no fewi ɗum waɗi koye nokkubireɗo katsine wona 3 kilométre hakkude mum e capital o jolam jaberi paɗen ko hakkude Israila kame Gaza piyande gummitima toon gulɗe jawa caggal kay aljuma jawtuɗɗo henno caggal aljuma jawtuɗo ko nden kay ɗen piyande puɗɗiti kene tolno temedde jeeɗiɗi fittandu woni ko wara toon wi jagoɗo celal ɓallimo Gaza o holliti temedde jeeɗiɗi fittandu oɗo saaha mo gonen kene wona 15 ujunere pawɗo temedde 5 e ko fawi fittandu woni ko itta hen taw kadi kala temdere limɗa 50 kala ko debbo e sukaɓe woni ko wara hen 44 ujunere pawɗo temedde tati neɗɗo woni ko gañi hen kanko on Netanyahu Benyamin o holliti o dartinta ndeɗo fiyande kay so wona o heɓa fandare makko ko wona ɗum ko jamma hanki oɓe bombi hôpital goto hobel mo ursi taweteɓe to Yemen ɓe jeytima jangu laaɗe ɗiɗi commercial to maayo woɗe o ɓe kolliti kay ko kamɓe jilti ɗeɗon laaɗe kono kadi e kala saha ɓe beddo wonande rokketaji mabɓe faade toon to Israila Amérique holliti derguiti en doron kewkon kon ɓe beddi Turki Recep Tayyip Erdogan yeddi konngol ngol Washington holliti wonande Erdogan jungo mum ene tawe Hamas ngam ballal to banggue finance wi noon ko Nelson nelanoɗo toon o holliti ɗum wodani Ukraine autorité ji leydi ndi kadi jaltugola leydi ndi gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Petro Poroshenko onon yinno yaade ko ton to Hongrie ngam joɗoda toon e hoorejo jagoɗo leydi Hongrie ɓurɓe ɓattade leydi Russie ɓe kadimo yaltude nokku o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗeɗa tekkiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah a hiranena